Jam walemon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e katande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal joni palen koye jayndeji ɗi. Juma sappo e jeenayi lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde Walf Quotidien kamɓe musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe gatti koye on ɗon tournée national wonande kay meeting ɓe ganduɗa kañumen goni nden ɗon eɓɓore nde jogui wonde fewde opposition hono wiiri kamɓe musidɓe men jayndeyankoɓe ene wonitande opposition lelni golle hono no annoyi haɓirde e laamu ngu ɓe garti noon e konnguli omo ganduɗa kañum woni Samba Sy mo ganduɗa kay kañum woni coordonnateur FDR wolliti kay wonande yoɓe mbat peeje ko ɓuuri yawde yaccade ɓe mbawa seftude e oɗo régime hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe gartini kadi e hoorejo leydi ndi eɗen ɗon eɓɓoje ɗe ganduɗa kay ene jogui ɗum e dowri ndi ɓe gartini e ɓe ganduɗa o mo ganduɗa kañum woni Mamoudou Ibra Kane mo ganduɗa kay kañum woni waɗi alerté ɗum ko yuti alhaali ɗen ɗon biyoje hani e ɗin ɗon konnguli noddude gañam tubago holliti noon kanko Mamoudou Ibra Kane ɗum noon ko caggal nde on ɗon suka jeeyaɗo e landa Pastef biyeteɗo Baba Abdoulaye Diop fitandu muɗum yoɓa toon to dewle France kanko Mamoudou Ibra Kane noon omono jertina ko yuti on ɗon fannu kamɓe musidɓe jayndeyankoɓe ɓe garti e ngun ɗon mbaynigu bonnogu hanki toon to stade Léopold Sédar Senghor hakkude barode teddugal leydi Sénégal kam e ɓe ganduɗa kañum goni supporteur uji ɓe kippo gendijo mo leydi Sénégal jayde nde arti hen ƴeewoyen jayde l'observateur jayde groupe Futurs Médias nde arti e on ɗon galop d'entraînement wonande kay kippo gendijo mo leydi Sénégal stade kewɗo dak yimɓe arɓe woynodirde eɗen ɗon barode teddugal ko wona ɗum ko ɓe garti e Habib Beye gartuɗo e kippo gendijo mo leydi Sénégal wolliti kay wonande kippo gendijo mo leydi Sénégal ko favori ene jeeya e gooti e favori ji wonande kay on ɗon coupe d'Afrique des nations kono noon kadi o wi o yiyani foof ko ina haɗa Sénégal ƴettude ngel ɗon kawgel kono de kadi o siftini wonande yo Sénégal andu noon ɓe jogori fottude ɓe ko équipe aji epat tam lami hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe gartini kadi konnguli makko ɗo wi omo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw omo hooli ɗum ɓe garti hen no hannirta niyete ko wona ɗum ko kamɓe musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe garti omo ganduɗa kañum woni mo ganduɗa kañum woni Mabintou Diaby cuddiɗo e Madiambal Diagne ɓe kolliti kay wonande ko yuti alhaali rafi cellal makko ene wonitande e yamirama nde watte expertise médical ko yuwiti e yurne to alhaali e rafi e cellal makko ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede l'observateur jayde turbine kañum arti ko yuti alhaali ɗin ɗon feetuji de fin d'année ɓe kolliti kay wonande oɗo saaha joni e tiiɗal gonaɗo o ene wayno de ɗum ɗon koko nawori ɗin ɗon feetuji de fin d'année hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe gartini kadi e ɗen ɗon golle payoɗin ɗe ganduɗa kay haraleɓe cellal tawateɓe toon to hôpital Dalal Jamm tawa golle toon to Guédiawaye to ete mbaɗi ɗum ko caggal nde mbaɗi réussir on ɗon deuxiéme grève ɗum ina tawe e nder jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde La Tribune ƴeewoyen jayde nde ganduɗa kañum woni jayde point actu kamɓe ɓe garti ko yuti alhaali ministère de la santé woni tan jagoɗo kalfinaɗo ko yuti e rafi cellal woni cellal ɓalli yimɓe ɓeede arti noon e caggal nde ɓe ganduɗa kañumen goni ARP holluno kay wonande ɗin ɗon couche uji ɗi ganduɗa kay ko kañum e ɗin ɗon sarbetaji ɓe ganduɗa rewɓe ne kutoro ɗumen saga nde ndungti funnake ɗum ɗon kadi ɓe garti ɗon e on ɗon ceermami certumami walla ni e nden ɗon herƴere nde ganduɗa kay nena hakkude ministére o e nden ɗon golleɗe ɓe walla ni ɗin ɗon inspecteur uji ɗi ARP kamɓe musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe garti hen ko ɓe garti e FDR mo ganduɗa kay kañumenne mbaɗi annoncé woni tan kobri kay wonande ene gandi yuɓɓinde moɓodiral mawgal ɗo ete ɗum ko gam huccodirde ɓe ganduɗa kañumen goni e laamu ngu ɗum ene tawe jande nde konnguli Mamoudou Ibra Kane gonɗo e jertinde ɗin ɗon konnguli kam e biyoji ganduɗa kay ene mbiye e ɓogui karale kese ɗi ha yoɓima fittandu omo ganduɗa kañum woni e Baba Abdoulaye Diop ɗum ne kadi ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde point actu ƴeewoyen jayde Le Témoin kamɓe noon ɓe garti koye gunɗon jillu mo ganduɗa kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ina anniyi ɗum wadde toon to diwan mo Casamance kamɓe musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe garti noon ɓe mbi tan de ko Casamance kay oɗo saaha joni ndenka ka koko sembitina toon ha no hannirta niyete ɓe garti e ɓe ganduɗa kañumen goni GIGN kañumen kay oɗo saaha joni en nana tawe toon to diwan mo Casamance guila ñande alarba ndeyete ɓe gartine kadi e omo ganduɗa kañumen goni kippo gendijo mo leydi Sénégal ɓe ganduɗa kay mbaɗi mbaynigu mumen hanki toon to
to dingalal ngal Léopold Sédar Senghor ɗum ko duuɓi sappo caggal nde ɓe mbayri toon fettoyde ɓe garti noon e ngal ɗon moɓodiral ngal ganduɗa kay ko yimɓe hewɓe ngoni ko garno toon ngam waynodirde baroɗe teddugal e leydi Sénégal. Jayde source a ko hen arti ɓe mbi tan de ko caggal nde baroɗe ɗe kala paari oɗo saaha joni ene wayno ha joni de joyo cuwataw nottitade e gonɗon noddago ene wayno tan de e ben ɗon joyoɓe cuwataw nottitade ene jeeya hen omo ganduɗa kañum woni Ismail Jacobs wondude e omo ganduɗa kañum woni Habib Diarra kam e omo ganduɗa kañum woni Mamadou Sarr hani Assane Diawo kam e Ibrahima Mbaye ɓe gartini kadi e omo ganduɗa kañum woni ɓe gartini kadi omo ganduɗa kañum woni Sadio Mané kam e Iliman Ndiaye wondude e Pape Matar Sarr ɓe ganduɗa kay ko oɗo saaha joni ko kamɓe goni chouchou public o hono no wiiri kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kañum woni e jayde source a jayde Rewmi Sport kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon galop d'entraînement ɓe mbitande ko adi ko baroɗe ɗe ene jaɓana toon to leydi Maroc ɓe garti noon e ngal ɗon keɓogal mabɓe cakkitigal toon to stade Léopold Sédar Senghor ko mbefengu yimɓe noon woni ko yiya toon ngam arde waynodirde kam e 12 baroɗe teddugal ɗe leydi Sénégal ɓe gartini kadi e Maroc mo ganduɗa kadi kañum woni wala sacré FM ko waɗa kañum ko yuti e coupe arabe 2025 ɓe kolli toon ɗum ɗon ko lawol ɗimmol ko Maroc ene foola on ɗon coupe arabe. Jayde record quotidien kañum arti koye keppu gendiji mo leydi Sénégal ɓe mbitande ko yimɓe hewɓe kay goni ko garno hanki toon to stade Léopold Sédar Senghor ɗum ko ngam arde wadde men 12 ɓe ganduɗa kañum goni équipe gendijo mo leydi Sénégal ɓe gartini kadi e on ɗon galop d'entraînement ɓe gartini kadi omo ganduɗa kañum woni Habib Diarra mo ganduɗa kay ine fatta toon to Maroc to ete ɗum ko caggal nde o fetti ngal ɗon puttal cakkitiwal hakkude club makko omo ganduɗa kañum o woni biyeteɗo Sunderland ɗum noon wonata ko ñalawma janggo toon to leydi Angleterre ɓe gartini kadi omo ganduɗa kañum woni Ibrahima Mbaye mo ganduɗa kay ine fada e ñalawma hande o nde tawtata gonɗon wero ngo kippo gendijo mo leydi Sénégal. Bandiraɓe musidɓe teddiɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno rubinodade ko sifa e kele gadane e jayndeji leydi Sénégal en jetti en jarni dendagal daroɓe Ayaw Pindi TV ko noon jettirɗen ɓen ɓe ganduɗa kañum min wattuɓe hakkillaji men e rubindo jayndeji en jetti en jarni moni kala en guila e commentaire uji moɗon ha e ɗen ɗon ganduɗa kay jewte ganduɗa oɗon jokka ɗum e commentaire uji ɗi. Allah jarama on jarama Pindi TV yi golle moɗon en jetti fofofen en jarni e fofofen donc non dokkodiren aadi ko yuti e rubindo jayndeji altine soko weɗi kene ko adi nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV. Allah jarama on jarama aljuma mubarak.